Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Mbela, hetto Mbela. Mi ara noon ɗo seeɗa e njalniika, ka ɗo njalniika kadi koye deftere mawɗo men Mamadou Abdoul Seck, nde o wiyata Payka Ɗiɗi. Tawi ɗo haalata ɗo ko konu awluɓe. Awluɓe mbino ina mbaɗa konu, heddi haɓe maaba. Dañi heen biiɗo, min nde kaari haɓɓata kaari nde, ko min heedi e hunuko conndi. Oya wi, min ñoƴƴi haa kaari haɓɓi kaari, arti wuro ngonmi e yimde ɗum, tawi ko minen ndenndi liggey o fof. Ɓe kawri wonde ɓe tampi ñaamde kedde. Ɓe mbaɗdi dimaaɗi maɓɓe, ɓe naati e yolnde, haa ɓe njaha konu. Ɓe njehi haa ɓe ngoɗɗi, ɓe coyni neɗɗo ina juula, ɓe ngoni e feccude mo. Heen gooto wi, min kam, mi heɓi maccuɗo. Oya wi, min jeyi ndimaagu ngu. Oya wi hirki, oya labungal, oya faram, oya ɓerɓerol, oya tees. Haa ngu gasi. Ɓe ngari haa ɓe paandi mo no moƴƴi, ɓe ngori haa ɓe pirli mo. Mawɗo maɓɓe o ewni wi, "He musidɗo, ɗo ngonɗaa ɗo, min nanngi ma. Yaaru tukkunde, ceera e fetel ma, fawa juuɗe ma e hoore, ngoɗɗirɗa puccu ma ngu, so aɗa yiɗi min mbasa fellude ma, ngam ko min konu, ko min daarɓe ma." Neɗɗo o jaabaaki, jokki njuulu mum. Mawɗo awluɓe o refti heen, o jaabaaki, o taƴaani njuulu. On yamiri wi, "Pelle, o ko kalkiiɗo." Kono awluɓe e juuɗe makko conndi, haa mawɗo maɓɓe o wi, "Yoni, hankadi tawa on maayi." Ɓe ndartindi, ɓe tawi on ina juula ko juulanno. Mawɗo kadi wi, "Conndi." Ɓe ɓamti haa o wi, "Yoni, maayi." Ɓe tawi on ina teyyo. Mawɗo wi kadi, "Conndi." Ɓe njuɗi conndi haa o wi, "Yoni." Ɓe tawi on gayni ina waɗɗo puccu mum. Mawɗo wi, "Ɓennen, o ko kariiɗo." Ɓe njiilti pucci maɓɓe, ɓe njii mo ɓe pellanno ina tiindina puccu mum e maɓɓe. Nde ɓe kawri koye jaambaaro mawɗo ina wiyee Mamadou Hammad Kuro, on ɓe mbiyata Haɗe Waɗa. Ɓe ngoni ñikkinde, on ina ɓallitooɓe, ɓe puɗɗi jaawnde. On ina ara, ɓe ndogni, on kañum ne dogni abbi e maɓɓe. Haw faandiiɓe tan, mawɗo awluɓe o, ndeke heɓtiniima, wi, "Ko woni en mbaɗi ko boni? Ɗum ko Haɗe Waɗa. So yettiima enen fof ko lahara mbaltoyten." Ɓe mbi, "Jooni noon hol feere?" O wi, "Enen fof, ngakken labal e pucci men laawol gootol tan luuhen." Ɓe pooɗi taltali laawol gootol, kamɓe fof ɓe ɓamti. Fari yo yeddataake. Tan Haɗe Waɗa ne darni pucci mum wi, "Ii, holi onon?" Ɓe mbi, "Ɗum dey ko awluɓe ma tan njahatno ñaagunde majji laawol. Nde min njiima nde, min cikki ko ruggiyanke ina yiɗi heɓtude dimaaɗi amen ndokkuno ɗon min ɗi. Jooni kam, hankadi, min njiiti laawol." O wi, "On ɗeɓi wannude mi ko boni. Ndewe am." O ardii ɓe, haa o watti ɓe e laawol, ɓe ɓenni yeeso. Ko ɗo konu awluɓe haaɗi.